assalamu alaikum mon bandiraɓe en calmini goto fof inde mum e yettode muɗum en mbiyama ko wone jaam fof yato ko enen ɓuuri enen e rendo meɗen son jii ɗum ɗo noon gandon wonko kewi wonko mbiyano ɗon hande anniversaire Coumba Tamba yimɓe kaalino ɗum alaɗo yano artiɗo wonno ɗum noon en noddat e organisation mabɓe e Fatima en noddat Fatima haalna en ñalawma o Fatima salminama Fatima wota tampinam mi salminima mi juurimama Fatima no mbaɗɗa jam tan alhamdulillah machallah la grande diva a salminama a juurama annene aha bisimilla mon mbani min ji affaire o joni fuɗɗo yimɓe puɗɗima arde enen naata vraiment hande jammo fotani webde de so weeɓi tan en gaccat te en fota accude il est temps à ce que kolliren koye amen il est temps à ce que Sénégal anda mo woni Coumba Tamba e ka hande kala naɗɗo ɗo non machallah mo yi ko weeli mo yi aada mo yi cosan mo yi kadi jimol inchallah sa yi jammi ɗum par ce que min guila jimami hande tan e tawde ko jiɗɗon waɗde ko on calim mi waɗa tan ko jiɗɗon ko wona hande ɗo machallah ɗo min jirimani hamin belti hen alhamdulillah alhamdulillah alors donc yo Allah welto mbaɗa wima noon hande moom vraiment weeɓata inchallah weeɓata saabu min ko sehilam ko ɓi nenam ka sehil amen ka biyum amen ko noon wiyete ko noon on vous attend inchallah merci mbaɗa mi soyno gorko bambaɗam hono Mamma Samba Ba Billo Tall ene wonde Idrissa Mbaye ene wonde mawnam Kayasi les promoteurs walla Kaya mi salminima Bintou Tall naka jammo jammo hande ko jammo limteteɗo e jammaji tan quoi hakkude bandiraɓe Sénégal naɓe wiyata fuurankoɓe mais ko bandiraɓe Sénégal naɓe Coumba Gaye Tamba en gandi Coumba Gaye Tamba ko nalankere no may ganduɗa hoore ma no andira jolni no andira e halpulaar en ɗum tagi kadi jammo weeɓata vraiment ko tahi kala artiste dowluɗo nanaɗo tawe junggo Kayasi nani hen non bon ko aduna ko ballodiral tan wona haydara wona secret wona haydara ko ballodiral tan eyyi ko en ballodirte mabɓe tan an gati mi wallude an gati mi wallude quoi eyyi an borom 20 ans de carrière o carrière mo soofani o an gadiri eyyi machallah bon vraiment ene wiyatno bandiraɓe fuurankoɓe cuusa programme jamma kono wona hande franchement en jii déjà il fait déjà 2 heures moins mais yimɓeɓe ele ko joni ɓe jaltata e nder galleji he ko wi tan hirde nde mande wat fayida kala mo arano kam mbaɗandi ma won tan ɗum nimsi inchallah noon heewi mon ji acoustique mo ganduɗa hoore ma heewɓe cikkata Coumba ko mbalak tan waɗata mais ma en ji acoustique ma en ji mbalak taw kadi ko baɗɗo saf saf inchallahu rabbi à suivre inchallah eyyi wadde Djiby a nani ko wajiɓe mbi ko ɓe mbi hande ma yimɓe jiiɗo acoustique ma jiiɗo foof kala ko miijiɗa tan nanɗo ena wadde mi wima à suivre annen eyyi a salmitama bandiraɗo debbo tedduɗo kadi a ñaganama Allah moƴƴere woni en kadi weltare kadi no fewi machallah arde ɗo kadi e Révin tawde ɗo kadi hono banam debbo min tan goto mi wima kadi Seydi Tall machallah mi salminima mi juurimama oɗo noon kalɗo on ɗo ko animateur tokoso rek toon to radio saabu tottumama koko mbawɗa koko ganduɗa jagguɗo non toon to Safinatu Sadar Lano Malal animateur Pulaar ɗum noon hande kadi en gari ɗo kadi e Révin notade kadi Coumba Gaye Tamba debbo pullo jontaɗo machallah mbaɗo kadi ko yiyete eko memoto e nder rendo pulagu ngu noon kadi ɗum addi men ɗo hande e nder Révin saga nde yaɓande soirée o holko mbiyata Pindi TV tan kadi ñagantomi kadi Pindi TV ko yo yaaru yeeso kadi gambene kadi golle mabɓe payodini kadi ne fewi machallah eɓe jeeɓe kadi partout dans le monde oɗon mbiya tan kadi yon jokku golle machallah yo télé o kadi yaaru yeeso ɗum noon en calmini kadi hono directeur o machallah directeur programme o kadi en calminimo en calmi dendagal gonɗo e nder Pindi TV min calmini ɗum min juurima ɗum machallah minenne kadi mi weltinima on kadi ne fewi kadi ayi moñira guelam machallah ni jimami de kadi ɓeydi weltade kadi ne fewi machallah
ɗum noon a wiyama jaama kisale ma. Amin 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 amin. Eyyi ko noon tan ha hande taade jamma o weetani on gasnata yiide yimɓe ɓe yontaɓe fof nan ɗo en. O wona gorko jontaɗo Oumar Doro Kume. C'est Khalifa général kullu animateur. C'est moi way ko min de bu ci dagga dara nak. Banam gorko mo mi rendani hay goto. Non loolu dëgg la a haali gonga ko woni probléme ma Ah so wona yidde yewtide e maɗa. mboɗo heeɗi E Pindi TV. mboɗo heeɗi Eyyi hande pour jaaha ha jiiya Oumar e jamma wayri no yiyede de jamma holko yaltinma hande? non yaltinimi ko sehlam yalti nde tawno haaloɓe pular mbi so tawi a memata mbabba yataw mayani damal suudu ma Min wima noon. sa yaltata jamma yataw sehlima yaltani so tawi noon Coumba Aissata Haby Sadio yalti fale kam yalta ko ɗum yaltinimi kono mimi jeeya jamma quoi Machallah. yeman Holno jiiruɗa Coumba? bon Coumba de ne waɗa ko memoto ko yiyato de quelque chose palpable et visible mboɗani kam ko waɗata ko omo ɗiggini ɗum te ene labti wona ko fepinda ko gila law jangga kadi rewinda wawa ɗiggina e heddi noon ko beele waɗoɓe consommé ɓe ene gandi tigui rigui neɗɗo o hattan mum mana to banggue musique kono mboɗandi kam omo wawi ko waɗata ko te an yimandema weeɓani de. non min somi wi neɗɗo ne wawi tan tan ne wawi nde tawno ko mbaɗata ko minen ndendi ɗum minen ndendi meccal ngal mboɗo ko mbaɗata ko mboɗo wawi ko mbawi ko kala mo mbimin wawi tan ne wawi eyyi Siftinam inde nde. Elhadji Oumar Doro Kume khalifa général kullu animateur Min sali. Kume le maire Min sali. non a wawa ko Allah haɗanno yamiri Mi jaɓi. voilà merci beaucoup Mi jaɓi vraiment. mi weltanimama Sa haalani ɗum hamin gandi ɗum. non mi weltanimama Par ce que haalo pular ne wiya gaɗiɗo may suudu fof wima reena jaalal. eyyi so tawi membodima suudu ndu ma anduɗo jaalal heedi quoi so natani tan joñi ene wawi so andidi jaalal ngal heedi wima ya reeno quoi kadi natowo so wi mboɗomi naata suudu e on saha ma wi ɗum reeno jaalal nana nana walla ñaama kono so naati noon tan wiyanima konkon a pat tan so buɓɓima tan ma jooɗo Ne waɗi. Djiby Dieng oto felam noon komi jiiɗo banam gorko momi rendani e hay goto hono Oumar Doro Kume neɗɗo mo ɓooyiɗumi jiɗɗomi mo jinmi korsinɗomi mo korsinmi woni ɗo en wallahi ɓooyi noon ɓooyi e kay jarama Oumar merci e kay eyyi ode elle ko a dogat caméra madame Sow ar mi wonma introsé seeɗa e arta ar ande madame Sow ça va no mbaɗɗa mawɗum Binta Tall aɗa selli jam tan ni holno mbiyatɗa min mbiyetemi ko Billo Tall ko adduma e oɗo jamma hannde addimi ɗo hannde ko Coumba Gaye Tamba kanko garmi yebde soirée makko nde tawno kadi mo waɗa ko waɗi fayide neɗɗo noon sene waɗa ko waɗi fayide tan kadi ene ummini leñol tan alay saago annene gara jagga hen eyyi to Moussa Sow woni Moussa Sow nanto ɗum ko laawol goppa Moussa Sow an gara Moussa Sow ne jaggi noon ko ɗum waɗi noon eyyi wadde a siibo a suivre ha e nder soirée
Ça va, no madame? Ça va, alhamdulillah. Adi foka Miss, mashallah. Merci beaucoup. Fulɓe mbayi noon. Ko noon dayi de. Merci. Inde yettode? Maimouna Traoré. Traoré. Ɗum ko adduma ɗo hannde? Arde soirée Coumba Tamba o rek. Coumba Tamba. Mi gari soirée Coumba Tamba. Relation ma e Coumba Tamba? Coumba Tamba ko nenam, kanko e nenam Djidi, nene e baba ko nenam. Waaw ko nenam, machallah. Mi waɗa musique belɗo, min gari wadde mo soutenir. Voilà, ko ɗum ɗon dal. Hande a amadde? Eyyi no feewi sah, no feewi. Mamde ka parɗo de. Eyyi hande moom du yomba. Saɗa jogino ko mbiyata e musique Coumba, holko mbiyatamo? Hana ɗumdina rek ɓuura wakkilade rek, musique weeɓani mais bon so wakkilima rek inchallah mo foof moƴƴu ko jambar machallah, ko jambar on wawi machallah, ko jambar rek yo ɓe ballit mo rek inchallah. Ni mbaɗa softani par ce que kon sukaɓe aussi on ngari oɗon ballitamo e keewal kadi aɗa andi suka noddata suka bandum hande so hono ma yima tan ma jaran ɗum arde e jeeye e public Coumba Tamba. Bien sûr ko noon de ayde komo mbaɗa soutenir entre jeunes ko ɗum ɗon tahata affaire aji mbaɗa développé no feewi te Coumba Tamba ko jeune en plus wanna culture pular ko heewi. Donc c'est normal min mbaɗnamo soutenir comme toute jeune il faut que yimɓeɓe ballitamo jeune uji ɗi so waɗi soirée ji ɓe ɗumdinamo ɓe gara ɓe ballitamo ɓe taha musique makko ɗumdina dal waɗa avancé yara yeeso no feewi sah. Weltima pularo ne moddi kono mi weltima. Mbaɗa débrouiller. Kay bonne soirée. Merci à vous aussi.
bandiraɓe Africa bele bidirude teddugal Seydina Ousmane en Thiam Sénégal wow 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 wow